أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. derdiraaɓe toon ciftori keña en jangino aya ya ahlal kitab, amma en maaninayka. jawmirawo ceniɗo wiya ahlal kitabi, ya onon yimɓe defte en mbi ɗum yahuda be nasara wiyete noon. kamɓe on yimɓe defte arande en bolwi haala annabo en ɓurna fuu ha nder yahuda, nder bani israila on waɗi. annabo en arab en ɗuuɗayi. allah ewni ɓe, ya onon yimɓe defte, lima tuhajjuna fi ibrahim, ko waɗi on jokkirta ha haala annabi ibrahima. yahuda ma wi'a mo maɓɓe, nasara ma wi'a mo maɓɓe. ko waɗi on jokkirta ha haala maako. ibrahim ɓe mbiyata abraham, kanko ɓe yewnata abraham. gala ibnu abbas, abdullah ibnu abbas wiyata, abdullah ibnu abbas ɗum on mbowinango inde mum e qissa mum. ɗum ɗi bappaño annabijo sallllahu alayhi wa sallam. o wi ijtama'a inda annabiyi sallllahu alayhi wa sallam nasara najran. nasara en najrana mofti ngari ha annabijo. wa ahbarul yahudi be modiɓɓe yahuda. fatanaza'u ɓe poɗotiri indahu har maako ɓe jokkiri ha haala annabi ibrahima. fagalatil ahbaru, modiɓe yahuda mbi, ma kana ibrahimu illa yahudiyan. sike annabi ibrahima ka o laataki ni koyna o yahudajo. wa galatin nasara, nasara en bo mbiyata, yahuda ma ɗum yimɓe annabi musa, nasara bo yimɓe annabi isa. ɓe mbi kamɓe bo ma kana ibrahimu illa nasraniyan. ibrahimu ka laataki ni koyna o nasarajo on. on fa anzala llahu fihim, allah jippini har maɓɓe aya ka. o wiya ahlal kitabi, ya yimɓe defte, lima tuhajjuna, ko waɗi on jokkirta fi ibrahima ha haala annabi ibrahim. wama unzilat tawratu wal injilu illa min ba'di. tawreta be linjila fu jippinaka ni sina ɓaawo maako annabi ibrahima ɗo. ɓaawo maako on annabi musa wari wardi be tawreta. e ɓaawo maako piw on annabi isa bo wari, kañum bo wardi be linjila. en andi defte ɗon nuɗɗinteɗe ha nder kuje imaniyat ko en nuɗɗinta, nuɗɗingo allah, malaika en mum, defte mum, nelaɓe mum, ñalawmare darngal hoddirore. to defte ɗo, deftere tawreta arti no jippi ha dow annabi musa. goɗɗo to o julɗo ɗo se o nuɗɗina nde kayre man, o nuɗɗina bo annabi musa. e nonnoon se o nuɗɗina linjila, se o nuɗɗina bo annabi isa. to o nuɗɗinayi ɗum, o wonayi o julɗo. ɓe mbi goɗɗo laatiɗo mo diina nasara o ƴami goɗɗo julɗo, o wi ko waɗi onon julɓe on mbi'a dagi on te'a rewɓe amin, amma minin kam dagaki min te'a rewɓe mon. to min ngari ha min te'a rewɓe mon on calo, on mbi'a diina feere min goni. amma onon ka ko diina mon feere feere be rewɓe amin fu on mbi'a on te'an ɓe. on man jaabi mo be dammuɗum, pamni ɗum, wimo minin ka min nuɗɗini annabi isa, kanjum waɗi min te'ata rewɓe mon. amma onon bo on nuɗɗinayi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam, kanjum waɗi on te'ata rewɓe amin. amma to on nuɗɗini bo min teynan on rewɓe amin. nonnoon jokkirgol man timmi kadi.
to tawreta ɗo ɗum deftere jippinde dow annabi Musa en mbi linjila bo jippinde dow annabi Isa linjila ɗo ɗe ɗon ɗe ɗuɗɗe en anndi ɓe ɗon mari ko ɓe mbiyata al ahdul kadimu wal ahdul jadid ha nanoɓe lungo arabiya to nouveau testament ɗo ɗo mooɓi anajil al ahdul jadid ɗo injilu luuga matta yohanna barnaba murgus ɗe ɗon ɗe ɗuɗɗe kanjum woni wiyete al ahdul jadid ha nder maaje man ɗo woodi sharha woore maaje wiyete at-tulmud ɗum deftere mawnde masin nde ɗo mari kaɓɓi ɗuɗɗi kayre man ɗo ɓe mbi kayre ɓuri ɓadotirgo be goonga nde ɗo wiye at-tulmud to mi yejjitay kaɓɓi maare waɗan 17 to kadi kanjum wiyete al ahdul jadidu ha al ahdul jadid man ɗo riway nuɗɗinugo al ahdul gadim wato ko ɓe mbiyata nouveau testament riway nuɗɗinugo ancien testament na ɗum diina men amma andugo ɗum boɗɗum to goɗɗo ɗo andi ɗum ɗo woodi no o wolwira amma to o anda ɗo to ɓe yamtimo ha dow man o heftata al ahdul jadid ɗo mi wi on kanjum ɓe mbiyata nouveau testament ɗum ɗo mooɓi anajilji ɗi mi limtani on naane ɗo ha ton man ɗo wari o wi ma jiitu li anguda naqub walakin jiitu li ukammil annabi isa wi mi waray ngam mi firta alkawal kingal bal mi wari ngam mi timmitina ngal on wato mi waray ha mi yankira tawreta bal mi wari ha mi timmitina tawreta on nden ɓaawo man o wi mi dillan ngam to mi dillay illa ma antalik la yatikumul bargalit o wi mi dillan to mi dillay gettaɗo warata to kanjum on wari inde annabijo sallllahu alayhi wa sallam wari fondotiri be Muhammad Ahmad ɗum tafsir bargaliɗɗo nafsul kalima to wato wargo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗum cappa ɗum ha defte ko artimo miɗo wolwa tun miɗo wiya on woodi goɗɗo o laatino o ardiɗo ha diina nasara nden o silmi nde o silmi ɗo mi jangginimo diina islama o yecciyam kuuje ɗuɗɗe ha diina man o wiyam ha nder ko o yecciyam o wiyam annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam lutti ha o wanga be duuɓi 400 on yahuda en kefti o wangata nder leñol bani israila o wi nder duuɓi 400 ɗo iga nden man ɓe ɗo tasko waɗa kayduji no ɓe majjinirta inde maako ko o wangi na en andi duuɓi 400 goɗɗo ɗo tasko kana o taskake amma pat ɗum waɗaki ɓe kabdi ha ɓe majjina inde maako mi yahi mo no ɓe keftiri o wi ɓe nasti luumo ha gal wakkere Sham ngal Jérusalem ɗo se ɓe gi derkejo arabjo o ngappo nonno ɓe tindinirno goɗɗo laatotoɗo mama annabojo ragarejo ɗo o wi nde ɓe ngimo e meedimo ha ɓe nangamo e mbara se o doggi o daɗi ɓe banni wa hakaza to kadi taskara maɓɓe faɓɓi woɗɓe feere bo ɗon yiɗɓe handitago kamɓe bo ɓe ɗo ɗaɓɓita ɓe mbi ha wuro ngo annabojo ragarejo duyaman wangata ɗo wonan wuro man margo dibinoje woɗɓe feere bo eggi garti ha ɗon ɓe nandi yahuda en ɗon ha wuro Madina annabijo tawi yahuda en banu nadir banu qurayza banu kainuka to ɓen man ɗo ɓe mbi tefugo gonga on waddinoɓe ngam ɓe mbi ɓe annabojo ɗo ha wuro ngo dibinoje ɗuuɗata on o wurtoto on ɓe ɓaditi ɓe ngari ha Madina ɓe ɗon ndena dow ɓe ɗo tammo nder leñol maɓɓe o wurtoto se o wari o wurti ha arab en ɗo on kadi konnaago ummi to jawmirawo ceniɗo ɓurna fu mo'e maako o waɗa ha hunde nde on tammaki nde on gi'ata onon lesde ha ɗon o waɗata mo'ere maako on ɗon gi'a ɗo ka ɗum les ɗum se o wadda mo'ere maako o waɗa ha ɗon
yake zamanu nane man ɗo himɓe marɓe daraja ka ɗum bani israila nden o waddi annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam ha nder leñol waynaɓe geeloɗi ɗo ɗum hunde lesde ha maɓɓe kamɓe kam nden allah waddi ɓural mum ha ɗon to o wi tawreta be linjila fu jippinaka illa min badihi koyna ɓaawo annabi ibrahim wa mana al aya ko woni mana aya ka alyahudu wannasara yahuda en be nasara en lamma ihtasamunde ɓe jokkiri inda rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam ha nelaɗo allah mo allah waɗi salatu e jam dow mum fi sha'ni ibrahim ha sha'ni annabi ibrahima alayhi salam mo jam tabiti dow mum wadda'at kullu ta'ifatin kala yebre pat aaji annahu kana minhum annabi ibrahima nder maɓɓe woni annabi ibrahima ɗo allah waɗi baba maako laatay julɗo allah waɗi debbo annabi luuɗu laatay julɗo allah waɗi ɓingel annabi nuhu laatay julɗo walillahi fi halqihi shu'un allah oɗon mari shaniji ha tagle maako no yiɗi o waɗata dedei no he'ata waaju pat o waɗani en enen noon en gajitaki ase ngam baba goɗɗo laati annabojo waɗata o handito sey to o huwi sey to bo allah handitimo ase ngam ɓingel ma laati muminiyel waɗata a handito kuugal ɓingel ɗo he'antama wala ko nafirte ase ngam gorko debbo laati annabojo waɗata kanko ka o laato o kanditiɗo sey to allah handitimo e bo sey to o huwani hoore maako en ɗo paama ha qissaji ɗi pat ko moyjo kañum on huwanta hoore mum wala ko goɗɗo hokkata ɗum ko moyjo fu kañum on huwanta hoore mum wala tadiru wasiratun wisra ukhra wala nafsu rondoto zunuba nafsu ngongu feere to goɗɗo wima waɗanam ni ha darngal ɗo mi hisnete o fewima annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o yewni yimɓe maako ɓadiɓe yawayne wala komi nafrete ha darngal yawayne ha yetti o yiya fatima bintu muhammad wala komi jaynitittahama wala komi nafete ko ɗume huwanu hoorema to ɗo to en paami qissaji ɗi en paaman ko moy hoore mum ko saaro ma huwi nafatama allahumma sey to saaro man hisi a hisi to saaro man hisi a hisi ɗo kam foti ha daraja saaro man woni ɗo allah ceniɗo waɗa an bo a wa'ito a tawta mo ha daraja man ngam ta mettina mo ɓernde foti waɗa banni amma a hisay sam saaro ma hisi nden a hisa dalila man ɗo kam waɗata sey to iga nane fo a kisɗono on daraja ma ɓeddo kadi ɓeddoro be saaro man amma a hisayno sam a tokkay laawol kisdam kam dalila saaro hisnatama dalila ɓingel hisnatama dalila gorko ma hisnatama wiigo am haala dalila gorko ma hisnatama ɗo woodi ƴamɗe balɗe ɗo ɓe ɗo ɗuɗɗina ƴamgoyam ɗum hulniyam masin mi yiɗi ha mi wolwa ɗum rewɓe on ɗuɗɗini ƴamgoyam ɓe mbiyami worɓe maɓɓe haɗi ɓe jangugo derɗira e paame qissa ka boɗɗum rewɓe ni on andi ɗo ñallata hiira debbo e o nayiyam o wi oustage min kana gorko am haɗiyam jangugo to kadi ya onon derɗiraɓe worɓe onon on mi wolwanta kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati goto mon fu ɗo dura rewɓe maako ha saare ɗo ɗum gaynatteri maako ɓikkoye maako kanko durata ɓe to ɓe dilli ha yiite o ƴamete ngam allah wino ɓu anfusakum wa ahlikum nara ndene ko'e mon be rewɓe mon fu ha yiite nge docce mum laati ɓiɓɓe adama be kaaye a renayi debbo ma o hisay yiite goo a nangete mi heftay no gorko wiirata debbo maako janngata diina islama ɗume won noon ngayandi on yottoto ha bannina
debbo ma anda fardu ayni, an gorko man a anda a janngay. Nden kiita iyamji hayla ɗo modiɓe fuu andi dayɗi ha jonta. Modibbo feere wino kiita iyamji hayla ɗo ɗum maayo on ngo wala fomonde, ɗum maayo on ɗo delñiti dilli, no a janngiri pat a ɗagganaɗon. Nden an a anda kiita hayla debbo ma anda, a anda kiita ɓesngu maako kanko o anda, a anda kiita istihada kanko o anda. Yeccam ha on tiiti ha lahira ɗo no on jahata on cendira dow jam. A haɗimo janngugo diina maako, a wi o janngata. Debbo feere wiyam o wi gori ko haɗimo janngugo, mi wimo ɗume a janngata, min mi tammano ka koyka ha a waɗa modibbo on a yiɗina, to kanjum kan ɗowtanu gorko maman. O wi kaye min ka senuyam nangarɗam giwam ni mi anda, baba am hollayyam. Ha ɗo bo got ka feere bo wari fayin, baba am hollayyam. Ya onon babiraɓe wiɓɓe rewɓe, o wi baba am hollayyam, mi wari ha gorko am ha ɗo on mi hirriti, nden mi ƴamimo mi yaha mi janga, ɓeɗon janga ha pattule pat. O wi mi yahata. Mi wimo mi jangan, o wi to a jangan dow tegal ma. Majjere on yottoto ha banni derɗiraɓe, en worɓe dotti en ngari ha duya ɗo ha en ndewa Allah, en jahi en paggiti himɓe, en gaddi ha ci'e men wi'ete rewɓe, en gara en jo'ina ɓe, en kollataɓe diina maɓɓe, nden en kaɗa ɓe bo yaago andino diina maɓɓe. Na lahira man hoyanta en. En mbaɗu en kuwi enen kam, en kefti ko en kuwi. To rewɓe ɗo en kollayɓe no ɓe kuwirta ɗo, ko en kuwi man pat ɓe jaftan ha lahira, ko en kuwi man ɗo pat ɓe jaftan. To kadi derɗiraɓe, wala no goɗɗo haɗira debbo mum ka janngugo, ɗo ka paame fardu ayni, ɗo ka doole. Amma to o wi ha o janga o waɗa diplôme, ɗo kam laatay doole se o janga. Amma ha o anda fardu ayni ka doole, ha o anda fardu ayni ɗo kam doole. Kiitaji iyamji ɗo bo mi wi on ɗi hoyayi. Debbo bana jonta ɗo o senake ha iyam hayla, wakkati toy o juulata, wakkati toy o juulata. Ha nange muta lutti minti 30 on o seni, wakkati toy o juulata, wakkati toy o juulata. Nange ha muta lutti darɗe 5, dedei ko goɗɗo juulata darɗe 5 tan debbo seni, wakkati toy o juulata. Nange ha muta lutti darnde woore tan, dedei ko goɗɗo juulata darnde woore, wakkati toy on o juulata. Ɗum ɗo derɗiraɓe andugo ɗum hoyay. Ɗo ka en mbi ha o seni on, en mbaɗu al'ada mako man wari bo subaha bulol ɓadi ngasugo lutti dedei ko goɗɗo juulata darɗe 4 o senake. Noy ɗume o juulata be ɗume? To yaake feere o senoto lutti ko o juulata man ɗo ɓurata darɗe 2 ko darnde woore bulol ngasat. Wakkati toy o juulata, toy o juulata. Ɗum ɗo pat derɗiraɓe modiɓe fu to on maɓɓi dammuɗe ɗo on mbiɓe pita on ha masalaji man, ko nandi mbiyam ɗo ka heftata. Nden hande on mbiya on accidi ɗum be rewɓe mon kamɓe ha ɓe kefta, ɓe wahyeteɓe na, malaika en on garata gecca ɓe na, on mbi ɓe jata ɓe janga gecce ɗam no ɓe andirta. To kadi useni ha ɗo kam maɓɓite ko e mon, laawol ngol kam ngol hisna on yahugo ha yiite. Mbaɗaneɓe dabare no ɓe jangirta. Mi wiyay on jofta ɓe on accida ɓe be worɓe, amma mbaɗaneɓe dabare no ɓe jangirta. No debbo ma jangirta ɗo holɗiniɗo ɗo waagi, an hoore maman ma a jangay. Nde a jangay ka ewnu mallum man wara ha saare jangidine be debbo maman le. To o wari o satanima, o satani debbo ma on ɗon jooɗoɗi kana aɗo hollini, a mofta rewɓe maman ɓe fuu a hawta be maɓɓe.
an fo a foti be maɓɓe on janga man to a waɗi noon na aɗo hollini na mi wi a yoftamo o dilla o yaha o wanca amma waɗu dabare ma be ƴoyre ma pat o janga kam fardu ayni maako ɗo kam o anda cheikh ousmane rahimahullah zamanu maako o wari oɗo jangina rewɓe modiɓɓe zamanu maako mbaɗanimo kaydu masine ɓe ummi dow maako be aybingo mo ɓe mbina oɗo ferwida be rewɓe oɗo mofta rewɓe jangina ɗo oɗo ferwida be maɓɓe na ɗum geddal on oɗo waɗa o jaaɓiɓe o wiyata ɓe yo mi ferwiday be rewɓe amma en mbaɗu mi ferwidi malle en mbaɗu mi ferwidi be debbo gaya ferwudugo be debbo ka fu na ɗum geddal amma to mi accimo mi janginaymo kana nder keferaku o woni oɗo faggiti kujeji shirku ɓe nandi ha zamanu maako o tawi himɓeji ɗo ɓornotiri be shirku masine cheikh ousmanu ha zamanu maako kanjum on waɗi o waɗi ko on nanata o waɗi ɗo o tawi yimɓe ɗo ɓornotiri be shirkuji masine ɓe kosan alqur'an ɓe bindira be iyam pufojam ɓe kosan alqur'an ɓe bindira be iyam hayla ɓe piyan bawɗi ɓe ɗon gima be ayaji alqur'an walani kujeji ko ɓe mbaɗata kujeji shirku o tawi o wi kadi mi accida ɓe be ɗo on ɓuri na ko mi ferwida be maɓɓe mi jangina ɓe en mbaɗu mi ferwidi be maɓɓe ɗum geddal mi yedda Allah on woni ndikka na ko mi acca ɓe be shirku on woni ndikka o wi to onon rewɓe worɓe mon gartiri on kaakoyi bana tummude ɓeɗo kuutinira to pusi ɓe cakkina dow jiddere wato aɗo yamɗi an debbo gorko ma ɗo hutinire yake to amma yo dasa o yaha o sakkina ha gabri o accide be malaika en ɗo on komi wi'ata on onon rewɓe mbate hakkilo to kadi kanjum on enen bo nafsu ko tawi no cheikh ousmanu man wari ha zamanu men ɗo en ɗon mbiya jonta rewɓe jangi amma ɓe jangay mi wi on ɓe jangay majlisaji rewɓe noyi ɗo tafsira suumaye ɗo ha nder berniwol ngawndere ɗo ɗo ni debbo ɗo tafsira ha juulurde man rewɓe tan o moftata o jangana ɓe tafsiru ɗum noyi ha nder berniwol ngawndere ɗo to on kiimake ɗo ni on keftan ɓe jangay an mi nufi an ni an debbo ma ha saare andi kiita iyam hayla mum na a wiyatam anda e an ka andina janginumo a wiyan a anda an fu to kadi a anda o anda no a wirata o yata o janga modiɓɓe ɗo sike kamɓe ɓuri famɗugo modiɓɓe ɗo ha nder temerre fu ɓe seɗɗa ɓe ɗuɗata na himɓe pat on jangi to na himɓe pat jangi kam na dole se ɓe jaha ɓe ɓaɗito modiɓɓe ɗo ɓe janga dole modiɓɓe ɗo se en ɓaɗito ɓe en janga to a yiɗa debbo ma wurto janga ni jangu tan goɗɗo feere ɗon no o jangay nden bo o janginan waɗan kilométre 10 o yahata be bascour fajira to o juuli suba o dilla o yaha o sata deftere nde o maɓɓa o sata nde o maɓɓa o sata nde o maɓɓa o ɓofta pat o warta kanko bo wara o maɓɓita maylisa maako ko o tefata haɓe mbiya o jangi ɗo ka haɓe mbiya o jangi on o watta banniɗo kilométre 10 o yahata be bascour alere tout kilométre 20 to ko noon man waɗu a heɓa a jangina debbo ma a heɓan moto a yaha ha modibbojo satane a wara a jangina debbo ma o anda kiitam iyam hayla maako nda iyam ɗo balɗe ni ɗam waɗata ni couleur majam ni hande selbugo majam ko moddugo majam to a yi iyam wayi ni nda ɗum iyam ni nda haala ɓerkugo be haccugo nda no wonata a jangina mo kiitaji man pat o anda yama laada ɗo mari kuje batteji jurmi wi on modiɓe fu cendiray timminay ɗum ɓe mbi ɗum maayo ngo wala fomonde kungel peetel ni watta iyam debbo sanja o ñaman ñamdu ni sanja wargo iyam maako gullum waɗan ni sanja wargo iyam maako peewol waɗan ni sanja wargo iyam maako ɓernde maako mettan ni wadda al'ada maako to irin kujeji ɗiɗo ɗi pat a andaɗi
anda kiitamaji a sendirta iyam hayla be iyam istihaba an gorko man sakko kanko debbo to kadi ɗum ɗo derɗiraɓe on waynaɓe mi wi on e bo on ƴamtete Allah cendoyi wal tanzur nafsum ma gaddamat li gad kala nafsu pat laara ko handinanta janngo laakira mum hefta ɗume on huwani laakira mum to ni laatake rewɓe ma be ɓikkoye ma kisay a hisata Allah wi yawma yafirru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani ñalawmaare nde goɗɗo gorko tammi doggugo nder ɗum o dogga daada maako o dogga baaba maako o dogga debbo maako haala man en gaddani aya o dogga debbo maako ko dogginimo ha debbo anda diina mum o hollay ɗum o haɗi ɗum bo yaago anda na faka to yi ɗum o doggan ngam debbo man nangan mo o sottatako sey to haala laaɓi an on haɗiyam janngugo to kadi ɗum ɗo useni ko moye men habda hisa ɗum kam naani ɓe nangi ɗum ngam janngay kañum ngam haɗi debbo mum janngugo o haɗi mo janngugo on debbo man janngay an bo a wolway fu na ndikka amba o wi o janngan a wi o janngata jonta ka a noon ɗo haɗa mo ta o jannga ɗum ɗo ɗum timmirta be jam en mbi Allah umri en pat en ndena ko'e men be rewɓe men be ɓikkoye men be ɓe el kalfi pat ha yiite nge docce mum laati ɓiɓɓe adama be kaayeɗo wala no reenugo man bo waɗira illa se be hollitugo ɓe diina maɓɓe ɓe jogo diina maɓɓe to cheytan bo ɗo dari ɗo mari kayduji mum ɗuɗɗi cheytan waran holle debbo ma ɗo to wurti ɗo himɓe jaftete mo ha ɗo on cheydanu hiilirte nden nange an nanga debbo ma man debbo bo ɗowtane jooɗo debbo to o wod hakkilo o naam mi wi debbo to o wod hakkilo to gori ko haɗi mo janngirde fardu ayni o dilla o yawata tegal maako o naam mi wolwiri ɗum dow diina on to ni gori ko haɗi mo anndugo fardu ayni maako o dilla o yaha o yecca alkaali gori ko haɗi mo no andirta diina islama donc na ɗum gorko jogiiɗo diina sendiraɓe o heɓa o jannga diina maako o hisa ha lahira ɗo on ko nafata mo to yimɓe gurti woɓɓe feere mbiyan oustad mahmoud ɗo turtina rewɓe mi turtinay ɓe mi yecci ɓe goonga ko nafata ɓe nafe an gorko on ɓe jannga diina maɓɓe ɓe annda ɗo kanjum on an debbo mi wi to gorko ma sali a jannga fardu ayni on bo pamaneɗam boɗɗum fardu ayni anndugo no senorto no nangirta no juulirta kiita al aadaji ɗo to gorko ma sali a jannga ɗum a annda kanko bo o jannginayma tefu sendirgo be maako ngam diya ɗo ka haaɗan amma ha lahira ɗo timmata heɓu ha a yahata a tefa a annda diina ma diina ɗo on woni ɓi adama to diina ɗo wala ɓi adama ɗo yonki ɗo sendiri be ɓanndu ɗo ni o rusɓake rusɓaare nde timmata kanjum Ibnul Qayyim wiyata ɓiɓɓe ma to a ñamni ɓe a yarni ɓe a ɓorni ɓe a waɗani ɓe kuuje pat a hollay ɓe diina maɓɓe a halki ɓe amma to a holli ɓe diina maɓɓe a waɗanay ɓe ko ɗume ha duniya o wi ɗo kam kanjum woni a waɗani ɓe non no rewɓe ma bo to a holliti ɓe diina maɓɓe kanjum woni a waɗani ɓe amma derɗam a annda diina debbo ma wi janngan a heɓa a hisa ɗo bo a wi o janngata numo ɗum boɗɗum no a tammi waadugo be malaika en ɗo no a tammi waadugo be jawma ha ɗo ka aɗo mari bawɗe aɗo ko mangda amma to malakul mawti ɗo wari ni a wala bawɗe ko mangdugo a wala malakul mawti ɗo to wari a wala bawɗe hadgo mo o hoosete yonki ko won ɓaawo man pat kanjum on ɓuri sadgo to kanjum on derɗiraaɓe en koytinu hunde hoynde ta en catnunde anndugo diina ɗo wajibi ha dow kala ɓi adama fuu ko o debbo ko o gorko fardu ayni ɗo kam sey o annda
debbo ma to a tawi baaba maako andinaymo habdu an a andinamo no a watta fuu ngam an ka a heɓa a hisa. baaba maako ka jomama ɓoyma jannginaymo, to an gorko bo ta jaɓu an bo a jome, on kawta on pat on nanngaɓe haala debbo. habdu a jannginamo, a hollitamo diina maako. o wiyata yo wama unzilati tawratu wal injilu illa min ba'di. tawreta be linjila fu jippinaka koyna ɓaawo annabi ibrahim. o wi ko woni mana aya man, alyahudu wannasara lamma ihtasamu, yahuda be nasara en nde ɓe jokkiri inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ha nelaaɗo allah fi sha'ni ibrahim, ha sha'ni annabi ibrahima alayhi salam. wadda'at kullu ta'ifatin, kala yeɓre pat aaƴi annahu kana minhum, kanko annabi ibrahima wakkere maɓɓe o woni, wa ala dinihim, e bo nder diina maɓɓe, dow diina maɓɓe. on kadi fa barra'ahu allahu azza wa jalla, fa barra'a allahu azza wa jalla ibrahim, on allah laɓɓini annabi ibrahima kadi min madda'aw fihi, ha ko ɓe aaƴi har maako. o laɓɓinani ɓe annabi ibrahima na yahudajo e bo na o nasarajo. wa akhbara, o yecci anna al yahudiyata, noni yahudinkaku, wannasraniya be nasraninkaku ɗo, innama hadasa, kanji ɗiɗi puɗɗi ba'da nuzuli tawrati, ɓaawo jippago tawreta on, wal injili be linjila, na iga zaman annabi ibrahima. wa innama nazala ba'da ibrahim, deftere tawreta be deftere linjila ɗo ɓe jippi ɓaawo annabi ibrahim on, bi zamanin tawil, be zamanuru juundu, duuɓi ɗuɗɗi woni hakkunde maɓɓe, hakkunde annabi ibrahim be annabi musa, nonno hakkunde annabi ibrahim be annabi isa. fa kana bayna ibrahima wa bayna musa wa nuzuli tawrati alayhi 500 sana wa 75 sana. ko woni hakkunde annabi ibrahima be hakkunde annabi musa ha tawreta jippo dow maako duuɓi 500 e duuɓi 75. wa bayna musa wa isa, hakkunde annabi musa be annabi isa bo 1632 sana, duuɓi 1632. wa gala ibnu ishaq, modibbojo ibnu ishaq wi'ata, ɗum goɗɗo tarikh andaɗo, kana bayna ibrahim wa musa 500 sana. o wi hakkunde annabi ibrahima be annabi musa duuɓi 500 e duuɓi 65. kanko bo ni o wi ɗum dayotiray. wa bayna musa wa isa 1000 sanatin wa 920 sana wa 20 sana. o wi duuɓi 1000 e duuɓi 900 e duuɓi 20. to on woni hakkunde ibrahim hakkunde musa be isa. wa awrada ala hadha tawil, o jolni ha dow tafsiru o yahirɓe dow banni, anna al islama aidan innama haddasa ba'da ibrahim. islama ɗo fuu kañum fuu ɓaawo annabi ibrahim on wari. donc yahudiya, nasraniya, islama pat ɓaawo annabi ibrahim on wari. kanji o wi ba'da ibrahima wa musa wa isa, ɓaawo annabi ibrahim be annabi musa be annabi isa, bi zamanin tawil, be zamanuru juundu masin. wa kadhalika banni inzalu lqur'ani, jippingo alqur'an, innama nazala, kayre nde jippi ba'da tawrati, ɓaawo tawreta, wal injili be linjila. nden kam goɗɗo wi'an fa kayfa yasihhu madda'aytum, noy ko on aaƴi ha annabi ibrahima ɗo sahorto kadi annahu kana hanifan musliman, kanko o laati o hanafinkejo, o laati o ɗowtiɗo, ɗo banwigo goɗɗo waddi muskila on. o wi kadi on mbi
ɓaawo annabi ibrahima on islama wari, ɓaawo maako on alqur'an jippi, to ɓaawo maako on diina hanafinke ha laatika islama wari. eno annabi ibrahima laatori hanifan, o wi to goɗɗo ƴamima banni nda ko a jaabotomo. wa ujiba jabama anhu ha konngol ngol bi anna allaha azza wa jalla akhbara fi lqur'ani, allah yecci ha nder alqur'an bi anna ibrahima kana hanifan muslima, annabi ibrahima be hoore mum o laati o hanafinkejo e bo o julɗo o ɗowtiɗo. amma wa laysa fi ltawrati wal injili anna ibrahima kana yahudiyan aw nasraniyan. waray nder deftere tawreta annabi ibrahima o yahudajo, waray nder deftere linjila o nasarajo, amma wari ha alqur'an ka o hanif muslim, o laatake o hanifan muslima. to fasaha nden ka ɗum saahi kadi wiigo noon, wiigo mo hanifan ɗo kanko annabi ibrahim. wa sabata e bo ɗum wa sabata madda'ahu lmuslimuna, ko julɓe aaƴanimo ha o hanifan musliman ɗo ɗum tabiti kadi. wa batala madda'ahu lyahud, ko yahuda en aaƴi kanjum ka ɗum wonnake, wa nasara be nasara fuu. wa huwa kanjum woni qawluhu ta'ala, konngol allah wi afala ta'qiluna, on paamata na annabi ibrahima o hanifan musliman ɗo ɗum wari ha alqur'an, amma waray ha tawreta be linjila fu o yahuda ko o nasara waray. yani on paamata budlana qawlikum, wonnago konngol mon na, ya ma'shara alyahudi wan nasara, ya onon jama'are yahuda be nasara, hatta la tujadilu, hata on jokkira misla hadha aljidali, irim jokkirgol ngol almuhali bonningol laatingol mere. ha antum haula, qala allahu subhanahu wa ta'ala, allah bangiɗo wi ha antum haula, ha ɗo littambihi ngam findingo. ya onon ɓeeɗo ɗo, to ho mawdi'u nida'i, kanjum woni nokkure ƴewnandu. ya onon ɓeeɗo ɗo, yani ya haula'i, ya onon ɓeeɗo. wal muradu bihim, ko nufora be maɓɓe ahlul kitabayni, yimɓe defte ɗiɗi, deftere tawreta be linjila, mana yahuda be nasara. yani ko muyata ya ma'shara alyahudi wan nasara, ya onon jama'are yahuda be nasara, hajajtum, on jokkiri, ay jadaltum, on jokkiri, wa khasamtum, fu on jokkiri, fima lakum bihi ilm, ha ko on mari andal. yani ko muyata fima wajadtum fi kutubikum, ha ko on tawi ha defte mon, kanjum on mari andal majum, to on jokkiri ha kanjum. wa unzila alaykum bayanuhu, ko wangaram mum jippina dow mon, fi amri musa, ha fi annabi musa, wa isa be annabi isa, on jokkiri ha dow majum, kanjum on ɗo mari andal majum. e ko hawri on be ko jippina ha dow tana ɓeeɗo bo on anda ɗum, ban wiigo banni. to o wiyata wadda'aytum, on aaƴi annakum no onon ala dinihima, on ɗon dow diina maɓɓe. wagad unzilati tawratu, haqiqa tawreta jippinama, wal injilu be linjila fu alaykum dow mon. to kadi falimatu hajjuna, ko waɗi on jokkirta fima laysa lakum bihi ilm, ha ko on ngalana ɗum andal bo. yani ko o nufoto annahu laysa fi kitabikum, ɗum wala ha nder deftere mon, wiigo anna ibrahima kana yahudiyan aw nasraniyan ɗo, ɗum wala ha nder defte mon. eno on jokkirta ha dow man, ɗum wala ha defte mon. ko woni ha defte mon on jokkiri, ɗo ka on andi. amma e ko on anda wala ha defte mon bo, no on mbiyata on jokkiran ha dow man, ha yotta on mbiya annabi ibrahima o yahudajo,
ɓe abo mbiya annabi ibrahima o nasarajo to kana on pewan to wallahu yalam allah ka ɗo andi yani ko nufoto ma kana ibrahimu alayhi min addin allah ɗo andi ko annabi ibrahima woni dow mum ha dina wa antum no onon la ta'lamuna on anda yani dhalika bolwa ɗum ɗo on anda ɗum wal ma'na no wonata wa antum jahiluna onon ka on majjuɓe ha haala annabi ibrahima ka wala ko on andi bima taguluna ha ko mbiyoton fi ibrahima ha annabi ibrahim ɗo summa barra'ahu llahu hooti allah laɓɓinimo azza wa jalla tedduɗo mawɗo amma gaalu acci ko ɓe mbi fihi har maako wa alamahum o andini ɓe anna ibrahima noni annabi ibrahima bo bari'un o barriɗo min dinihim ha dina maɓɓe na o yahudajo na o nasarajo fa qala ta'ala allah ɓagiɗo wi ma kana ibrahimu yahudiyan wala nasraniya ɗo on allah laɓɓinirimo kadi o wi annabi ibrahima ɗo o laataki o sike o yahudajo o tokkayi dina annabi musa wala nasraniyan o tokkayi dina annabi isa bo yani ko nufoto lam yakun kama da'awhu o laataki bana ko ɓe aaƴi ɗum fi har maako thumma wasafahu hooti allah tindinirimo bima kana alayhi min addini hano o woni ha dina kanko annabi ibrahim fa qala ta'ala allah ɓagiɗo wi walakin kana hanifan muslima ɗo on sifa annabi ibrahima o laatay o yahuda o laatay o nasara walakin o laati hanifan muslima o laati o miiliɗo o acci dinaji pat o warti ha dina islama musliman o laati o ɗowtiɗo annabo en ɗo pat dinaji maɓɓe ɗum dina islama ɓe fuu dinaji maɓɓe ɗo ɗum dina islama yani ko muyata ma ilan anil adiyani o miiliɗo a acci dinaji pat kulli ha kala maji fu ila dini almustaqim o warti ha dina ɓoocika almustaqim ɓoocika wa huwa alislam kanka woni islama wa qila wiyama alhanifu ɗo ko wiyete noon alladi yuwahhidu mo goɗitinta allah o rewa allah tan kanko wiyete hanif to goɗɗo laati allah tan o rewata o wiyete o hanif wa yahtatinu goɗɗo to laati remnoto o rewan allah tan o remnoto bo o hanif nonno annabi ibrahima woni wa yudahi goɗɗo to laati o goɗitinan allah o remnoto o layhoto o hanif annabi ibrahima nonno woni wa yastaqbilu lkaaba o tiitoto bo kaaba o juula nda sifaji maako o rewan allah tan o hawtanta ɗum kala mo laati noon fuu nden bo o remnoto ko derke en tema paamira o haddoto haddago man fuu foti ɓe nuwa gudel mi tammini haddago ka on andi kala gorko fuu to mawni waɗi duuɓi seɗɗa ɗo na ɓe ɗo hadda ɗum na worko ɓe mbiyata ɓe kaddimo o on paami fulfule man majji on ta on paamay derke en foti paamata kuje goɗɗe feere a wolwa ɓe numira kuje feere yowwa haddago remnago ɗo ɓe tata al awra ɓi adama ha hoore mum ɗo laral man ɗo kanjum wiyete remnugo kanjum wiyete haddago to na julnego ego julnego ka tullitima en ɓe mbiya o juula noon to ɓe ɗon mbiya julnago fuu ɓe ɗon mbiya julnago to kala goɗɗo laatiɗo kanko kam o rewan allah tan o hawtanta ɗum nden bo o julnake o layhoto o tiitoto suudu kaaba o juula kanko wiyete hanif kanko on wiyete hanif to a laati banni aɗo waɗa bannini an fof a hanafinkejo aɗo tokki diina annabi ibrahima go to kanjum on o wiyata yo wato mo laati banni fu o tiitan kaaba o juula fi salati ha julde maako ho ahsanul adiyani kanko woni hanifu e diina ka o tokki bo kanka ɓurɗi woɗugo ha diinaji wa ashalu ha kanka bo ɓuri hoyugo ha diinaji fuu ka saɗay allah ɗo yiɗani on hoyende ha diina o yiɗanayi on saɗende
Allah ɗo yiɗani on hoyende ha dina o yiɗanayi on saɗende ma jaala allahu alaykum fi ddini min haraj wala saɗende Allah waɗani en ha dina kuje dina patɗe koyɗe to dina ka kanka ɓuri hoygo kanka ɓuri woɗugo wa habbuha ila llahi azza wa jal kanka ɓuri yiɗego ha Allah dina islama ka kanka annabi ibrahima tokki wa ma kana min almushrikina o wonayi nder hawranɓe Allah kanko annabi ibrahim o rewata lawru yani ko muyata alladina yabuduna al asnama rewoɓe labbi woodi gissa maako feere ɗonno o hiilino himɓe maako ta goɗɗo estitoro be maaka wato ha haala rewgo labbi ɗo woodi nde ɓe ɗonno gurton dilla ha julde labbi man se ɓe ewnimo ɓe mbi ɓe gurtoɗo be maako ɓe dilla se o wi o ñawɗo o wurtodaki be maɓɓe nde ɓe gurti ɓe dilli o wari o pusi labbi maɓɓe pat nane ma kanjum on haaje maako o pusi ɗi pat se o hoosi mawndu man ɗo o wari o wallini ha dow pusaɗi go ɓe gartoy ɓe ngari ɓe tawi labbi pusama moɓe ƴami fu wiya anda moɓe ƴami fu wiya anda se goɗɗo feere wiyata na min nanno wod derkejo ɗon wiyeteɗo ibrahim ɗo oɗo wolwa haala labbi man ndika en ƴama mo ɓe ƴami mo o wi kay wonan min kam no mi yii kam wato mawndu ɗo ɓerni on nde ɓe ɗon ndewa pamari ɗo hawra be maaru ɗo ndu ɓerni on ndu pusiɗi kanjum on ndu waɗi banniɗo se ɓe jooɗi ɓe numi kadi useni lawru ndu ɗo ni ndu wolwa ha ndu hefta wiugo banni on ɓe kirriti kadi ase kamɓe on woni humaki en kamɓe on woni humaki en nde ni lawru man ɓe jankiri wolde maaru kam nden ka ko ɓe ndewanta ndu annabi ibrahima nde wiɓe ndu ɓerni on ndu pusi pamari ɗo be hakkilo maɓɓe ɓe kefti kay noon ka waɗata na ndu wala hakkilo ndu wala yonki no ndu pusirta ɗi to ɗo on kamɓe ɓe kirritaki no ɓe ndewiri ɗi jottayi hisnugo hoore maji ɗi bolwata to kaji on o wi wa ma kana min almushrikina annabi ibrahima wonayi nder heferɓe shirku yani alladina yabuduna al asnama rewoɓe labbi wa qila fihi taridun wiyama ɓararawol ɗon ha nokkure nde ban wiigo bi kawni nasara mushrikina nasara en laati ɓe hawtanɓe Allah wato ɓararawol man ɗo ɗum ɗon ha bolle men en mbiyo en gari en tawi heferɓe shirku en mbiɓe annabi ibrahima kana wonayi nder himɓe shirku o faman ase kanko ka oɗon nder shirku na en ɗon bolwira noon na min ka mi wonayi ni wato mana an ka nonno a woni ɗum ɗo on woni toon wato ɓararawol wiigo ma kana min almushrikina annabi ibrahima wonayi nder heferɓe shirku ɗo wato nder hawtanɓe Allah ɗo ha holla onon ka on ɗon onon yahuda be nasara on ɗon nder himɓe shirku man kanjum on o wi taridun bi kawni nasara mushrikina li gawlihim bi ilahiyati lmasih ngam ɓe mbi annabi isa reweteɗo wa ibadatihim lahu be rewgo maɓɓe annabi isa man alhamdulillah